jooni noon
ha joni karda ko heddi hen ha bawo jango be heddi hen tan ha bawo jango bi ban a hokkata dum tan ha hande ben hay rama anawra ko wona way bi anawra odo ko dum wona ha ko dum odo set ko dum bawo kelifa do ha mi mi foti ci wujilati on no foti anawra wona ko anawra hello mi ma ko temel ni min nawla ujinere temel jeegom kanko wona temel kanko wona ciulen wala ñanden ko chapan nayam wonno o kanko ande on kocci ujunnaaji didi mo kocci don di non ko ujunnaajam didi astaghfirullah baba ñe yow to ngon mi do modu ci problème dépasse gila naane goggo mon ko dum halal ngadde ujunnaajam didi modo tattu goggo mon yaaje wondi ka faamani halaka bi imami ko somin kocci ujunnaaji didi mi jono ujunere temedde jeegom kanko wonnawo temedde nay ko non min bima won ko cantaw min kocci ko cantu mon ha yo har ko mbiodon barti ko